Abou Mamadou Ba, ñalɗi pinal Dembankani ko min e ma. Abou Mamadou Ba, ñalɗi pinal Gawde Diawanɓe kadi ko min e ma. Abou Mamadou Ba, ñalɗi pinal Sange Jeeri kadi ko min e ma. Kono kadi en njaadi lam, ñalɗi lam. Jaŋde Pulaar, jaŋde Pulaar ko inne am, jannginde Pulaar ko fodde am. Yimɓe duɗal am ngummiima, jaŋde Pulaar ɓe ndaraniima, Pulaariyankooɓe kala. Ɗum waawata wonde ko ma o dañi teddungal, teddine, horsine, horme, toowne nder wondiiɓe mum ma e nder setiiɓe ɗum. Kono so ɓenni, tawta Demba Fuuta e Kumbaaru Maama, toɓaani ila, njalɗo, ñaltooɗe mbo wiyetee Lewel Baali. Ɓe ngari Lewel Baali, ɓe ngoni ɗoon, on sahaa nokku o no yaaji, kadi no haarni, koye mbaalwaaldi. Ɓe ngoni ɗoon, ɓe ngondi e jawdi maɓɓe, ɓe ceeɗi ɗoon haa toɓi, ɓe nganndi jawdi ndi ina oomi seeɗa, kadi on sahaa seɓɓe ɓe ko remooɓe, ɓe mbii lumben payen Mauritanie. Kala gawdi jaariri. Waɗi kadi waɗi fayida. On kolliri pinal pulaagu no haanirta ni. Kono kadi on kolliri pinal fulɓe e fayidaagal cosaan fulɓe. Ɗum noon ko ɗo woni Gawdel Jaariri, ko ɗo woni Madina Jaariri. Kala sitilo gonɗo ɗo nder nde yoni e yeeso teddungal Abou Mamadou Ba Jagguwal Pulaar, gorko mo Madina Gounass, ɓiɗɗo Pulaar, gorko mo